Pulaagu, on calminaama, on njuuraama, gooto fof wiyaama innde muɗum e yettoode muɗum. Hannde eɗen mbaawi wiyde ko alarba ina hawri 21 lewru jeetaɓuru hitaande 2019. Hannde min ngonɗo ko hakkunde Gellewol e Wul Siddu. Ko bambaɗo mon Ba Camel Geɗa, min ngoni jooni koye teenol. Min ngoni koye teenol. Eywa, ko min egguɓe nayi. Min ngoni koye teenol e ngol ɗo caangol to leɗɗe ngoni, min ngari, miɗen teena. Eyi, miɗen teena. Jooni noon ko min e sukaaɓe am ngondi ɗo. Oɗa ko Geɗa mo Camel Geɗa. Oɗa ko Jaaƴo mo Camel Geɗa. Jooni noon, oɗo ko Kuma mo Camel Geɗa. Oɗa ko Samba mo Camel Geɗa, min e cukalon am. Eyi, ngon ɗo miɗen teena e taaniraaɓe am, oya ko ɓii Seydi Camel Geɗa. Ɗo jooni o. Jooni noon aduna ko golle. Kollanmi pulaagu bambaɗo. Ina jogii gollal ko wona hoddu tan e haalde tan. Ala, sa hoɗi a haali, fulɓe mbeltiima, dokkima huunde moftu. Sa hooti galle ma liggo, liggo, mballa fulɓe ɓe mbela so ɓe ngari kamɓe ne ɓe mbaawi gooto maɓɓe tamba mballa ɗum. Gooto maɓɓe ina waawi dañde wone programme uji mballa ɗum. Sa tawi jooni pullo ma ala leɗɗe, a jogii leɗɗe a rokka ɗum. Sa tawi pullo ma ala nagge, na jogii haaju e nagge mballa ɗum. Eyyi, aduna kadi ko noon. Ko noon kadi aduna tagira, wona ñaamde nde tan e yarde nde. Eyyi, jooni noon ko bambaɗo mon, giɗo mon, Ba Camel Geɗa, wondi ɗo e sukaaɓe mum hannde kadi, hakkunde Gellewol e Wul Siddu. On njaaraama.